En njetti Geno, Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule nelaaɗo makko, mo o neli e men, yettini haydara ŋakkinaani. Nelaaɗo mo njamirɗen e kala sahaa yen njuul. En njetti jinnaaɓe men, neene e baaba, wonɓe sabaabu garal men e o aduna. En njetti seernaaɓe men, ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En njetti denndaangal uddiiɓe ɗe pelle, nde pinɗen fof eɗen naftoroo ɗe. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeñi e nde winndere. Moni fof ɗo e barke yurmeende ngal ɗo buuɗal. Buuɗal yurmeende yaadude e ɓataake, ɓataake mo innirɗen ɓataake buuɗal yurmeende, eno keewɗen waɗde kala ñande alarba. So haalde ko faati e nguurndam galleeji ɗi, ko faati e dewle men, ko faati e ɓesnguuji men, ko faati e nguurndam galleeji ɗi. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, denndaangal renndooji fulɓe, jam Allah waale mon. Sikki alaa, kala alarba, en mbiyno eɗen ngadda buuɗal men yurmeende, buuɗal yurmeende ko faati e nguurndam galleeji ɗi. Buuɗal yurmeende men hannde, sen mo soomti ngal buuɗal yurmeende, ma taw heen haalalluuji tati, walla ma en mbi ma en naayoro toɓɓe tati. Toɓɓere arwaniinde nde ma en kaal ko faati e nguurndam ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo resaaɓe, walla ɓeeɗo rewɓe tato, walla ni rewɓe heewɓe resaaɓe ene nguurdi e o galle, woni ko mbiyeten pecceraagal. E toɓɓere men ɗiɗiɓere, ma en kaal caɗeele ɓeeɗo rewɓe resaaɓe wuurɓe galleeji, nguurndam maɓɓe, hakkunde maɓɓe e ɓeeɗo wiyeteeɓe ƴeekiraaɓe. E sikki alaa, toɓɓere men tataɓere, so waktu o rokki, ma en naayo e toɓɓere ko faati e nguurndam koddigal, no ɓeeɗo peccereeɓe walla ɓeeɗo rewɓe nawliraaɓe, ko ɓuri heen heewde ko pecciraaɓe no yimɓe keewi waɗde, somaade kuɓoyal gootal manngal, fodde rewɓe nayo, rewɓe njoyo, fodde galleeji tati, galleeji nayi, woni fodde miñiraaɓe tato walla miñiraaɓe mawniraaɓe tato haa nayo haa njoyo sahaa. Ɓe mbaha kuɓoyal gootal, kamɓe fof ɓe kodda e ngal kuɓoyal. Musidɓe tedduɓe, e ko teskiɗen caɗeele taweteeɗe heen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, e denndaangal renndooji men, denndaangal pelle fulɓe. E kala sahaa eɗen kaala caɗeele leñol ngol, wonaa noon yiɗde bonnitde, wonaa yiɗde bilkisde, wonaa yiɗde jalkitde. Alaa, kono haalo Pulaar keewi wiyde, ɓiɓɓe neene, neene ko sukuña, ko ɓiɓɓe yumma mbaawi haaldude ɗum. Enen ne, ko adii keɗen tooñoya lejji goɗɗi, ko adii keɗen kaala caɗeele gonɗi e lejji goɗɗi. Musidɓe tedduɓe, njuurnitoɗen nguurnameeje men d'abord, kaalen caɗeele leñol men. Kaaldeten ɗum noon wonaa yiɗde bilkisde, wonaa yiɗde bonnitde. Alaa, ko mbele moni fof ene waawa yuurnitaade, ƴooga heen ko moƴƴi, ko moƴƴi ko ndennden peccen, ko boni heen ko fof ndennden petten, musidɓe tedduɓe. Weltaaram, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe jam. Fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal renndooji men, renndooji fulɓe. Sikki alaa, caɗeele ene teska e ɗi galleeji. E ɓeeɗo rewɓe ɗiɗo, walla mbiyen rewɓe tato, maa ni mbiyen rewɓe heewɓe wuurɓe e o galle. Eɓe nguurdi e galle gooto, tawa ko ɓeeɗo rewɓe wiyeteeɓe peccireeɓe. Rewɓe so mbiyama peccereɓe, fitti ko ɓeɗo rewɓe, tawa ko worɓe mabɓe jiidi yumma e baaba, ma mbiyen worɓe mabɓe jiidi yumma ceeri baaba, walla jiidi baaba ceeri yumma. Saha ko yummi yimɓe taw ko worɓe mabɓe jiidi yumma e baaba. Nde won noon Pulaar ne wiya jiidi yumma ceeri baaba ko taƴam en maago, musidɓe tedduɓe. Ene teska e kala saha ɓen rewɓe ene jogdo caɗele, ene mbadda nguttu nguttuji hakkunde mabɓe, ha mijotoɓe, haaloɓe mbi mijotoɓe e Pulaar, ɓiɓɓe fulɓe mijotoɓe haaɓe jaltini hen konngol. Ɓe mbi pecciragal ɓuuri nawligo bonde, musidɓe tedduɓe. So tawi eɗen cikka tan ko nawligo hono mum bonde ala, so felliti bonde, nde won noon en jii caɗele kewɗe gonɗe e nawligo, hay sinno ene waɗi ko fewi, ene waɗi nawligaji pewɗi, ene waɗi nawligaji moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Eɗen gandi ko boni hen ko ɓuuri hewde, ko saabi hen baɗane, ko saabi hen liggeyaji, ko saabi hen karmodiral, ko addi hen gañgu, ko addi hen worɓe wasde rewde diine mumen ha timma, ko addi hen worɓe bonnude yakare mumen janggo. Ko ɗum ɓuuri hewde e nawligo, musidɓe tedduɓe. Eɗen caɗele fof so wiyama pecciragal ɓuuri bonde e nawligo, musidɓe tedduɓe, ko hunde hulɓinide no fewi. Ɓeɗo rewɓe ɗiɗo mbiɗen, walla rewɓe hewɓe wonɓe e oɗo galle wiyeteɓe ko peccereɓe mbiɗen, heewi to galle garɗa e galle, tawa oɗo miñiraɗo e oɗo mawniraɗo, gila nde Allah mawnini ɓe, watte maɓɓe hakkillaji, ɓe mbawi nadde ɗi laddeli, ɓe mbawi ɗaɓɓoyde. Sahani ko gila ɓe pamɗi, tawa kala ko miñiraɗo wi yo mo, kala ko mawniraɗo yamiri miñiraɗo ne waɗa. Mawniraɗo ne jogui jurum e miñiraɗo, miñiraɗo ene jogui hurum e mawniraɗo. Nde won noon jurum heewi ummade ko dow faya less, no tooke heewi ummorade less faya dow, jurum ne heewi ummade ko dow faya less. Ko mawɗo heewi yurmade cukalel, ko mawniraɗo heewi yurminade miñiraɗo, ko jinnaɗo heewi yurmade ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo noon ene hormo mawɗo, ɓiɗɗo ene hormo mawniraɗo, ɓiɗɗo togoso ne hormo babiraɗo, musidɓe tedduɓe. Heewi mbiɗen to ɓeɗo, to jurum e horom woni hakkude mabɓe, ɓe meeɗa lurondirde hay saaha goto. Ɓe hen ene gondi e gese waalo, ene ndemda gese jeeri, eɓe dawda, eɓe jippoto. Ɓe hen ko ɗanniyankoɓe ene goni e butikaji mumen, ene goni e société ji mumen, ene goni e entreprise aji mumen. Kala hen ko keddiɗo waɗata ne fewjitine e goɗɗo o. Eɓe pijja, eɓe jalda, ko hurum woni hakkude mabɓe, ha Allah rokkaɓe sago mabɓe, ɓe naata koɗanɗe mone mabɓe fof daña cuddiɗo. Musidɓe tedduɓe, ene teska ko ɗon caɗele kewɗe, ko ɗon sirruji kewɗi ubbinoɗi kewi ubbitade, musidɓam tedduɓe. Ko ɗon miñiraɗo heewi yaltinde cegineji, ko ɗon miñiraɗo heewi wattude salanade mawniraɗo ko jaɓatano. Sahani ko ɗon mawniraɗo heewi wattude gueɗe gandanɗa hoore maɗa, ɓawlinande miñum yeeso saaha, tikkande miñum hen saaha, ronkude famodirde e miñum. Ɓe donka andude, walla yimɓe donka andude holko saabi ɗum, holko addi ɗum. So ɓe joddima bo walla yimɓe fof ne tina ala caɗele gonɗe hakkude mabɓe. Kono so ɓe naati nder, musidɓe tedduɓe, walla so neɗɗo yurnima nder ɓerɗe mabɓe, tawa wol mette, wol habre, wol tikkere, wol ganduɗa hoore maɗa caɗele gonɗe hakkude mabɓe, tawa ala saabiɓe ɗum so wona ɓeɗo rewɓe. Ko ɓeɗo rewɓe kewi sabade ɗum. Nde won noon, musidɓe tedduɓe, gorko ne ɓatti joom suudu mum no fewi, Gorko ne ɓatti joom suudu mum no feewi haa teŋti e worɓe jaljalluɓe. So cuuɗi ɗi ɓe naati e cuuɗi, ɓe tawi leece ɗe ne mberta haa ɗaati, ene mbaɗa darabuuji ñootaaɗi. Cuurayuuji ɗi ne ura haa uuri. Musidɓe tedduɓe, kala ko debbo haalani ɓe, eɓe keewi nanngude ɗum ko goonga. Kala ko debbo wi ɓe mawni wini, mawne waɗi ni, a yi ko mawni o waɗi ko, a yi ko mawni o wi ko, a yi ko miño o waɗi ko, a yi ko miño o haali ko. Musidɓe tedduɓe, joomum wiya holko o waɗi haala fuɗɗo, o wi ni, o waɗi ni, debbo tira ga, takka ga. Musidɓe tedduɓe, so tawi miñiraaɗo wanno ko nifga, oɗo debbo ɓeta ɗum haa timma muudi tati e Hamdad. O fawa e hoore miñiraaɗo walla o fawa e hoore mawniraaɗo. Keddiɗo so fini subaka yalta ne ɓawlinani miñum yeeso, walla ne ɓawlinani mawnum yeeso. Ŋuttu ŋuttu watta arde hakkunde maɓɓe. Musidɓe tedduɓe, saha o ronka yaltinde, kono nde won noon yeeso ko tableau de bord, yeeso wona lettera, kono ene janngo kala ko waali e ɓernde, kala ko waali e reedu, so fini ene yiye yeeso, musidɓe tedduɓe. Noon tawa ala caabiiɗo ɗum mbiɗen so wona ɓeeɗo rewɓe arnooɓe, taw ɓeeɗo miñiraaɓe e mawniraaɓe ene nguuri nguurndam moƴƴam. Ko fijirde e jaleeɗe woni hakkunde maɓɓe, ko teddungal woni hakkunde maɓɓe. O debbo ponnooɗo arde waawde ɓeydude ɗum, waawde ñoodde ngal teddungal, ponnooɗo arde so tawi ŋuttu ŋuttu nana hakkunde miñiraaɗo e mawniraaɗo, o itta on ŋuttu ŋuttu haa laaɓa, o waɗa ɗon faama muya. Ponnooɗo arde so tawi oɗo mawniraaɗo, oɗo bandiraaɗo gorko ene jogdi caɗeele e bandiraaɓe mum rewɓe, o ƴeewa ñoodde, o ƴeewa fewnidde haa feewa. Oɗo debbo ponnooɗo so ari, o tawa holko ɓiɗɗo o jaɓataano waɗde, walla won luural, walla caɗeele woni hakkunde oɗo ɓiɗɗo e jinnaaɓe mum. O ƴeewa ittude ɗeen caɗeele, o fewnita haa feewa. Nde won noon ko ɗum woni debbo. Debbo ma wona debbo misalal, woni debbo ñootoowo hakkunde gorko mum e enɗam mum, hakkunde gorko mum e sehilaaɓe mum, hakkunde gorko mum e banndum en, musidɓam tedduɓe. Kono mbele hannde rewɓe misalal ne keewi? Mbele hannde wona rewɓe gertogal ɓuri heewde? Nde won noon gertogal hay so ko kurjuru, so tawi ne rufi, ene renndi to gootel, heewi ko sarde, lancita, weddo caggal, lancitira koyɗe mum, lancitira hunuko mum, sara haa saako. Ko ɗum hannde mbele rewɓe ɓeene wona rewɓe gertogal ɓuri heewde hannde e oɗo saha. Musidɓe tedduɓe, ene teska ɓeeɗo miñiraaɓe mbiɗen e mawniraaɓe wuurdunooɓe nguurndam moƴƴam. Yoga e yimɓe ene mbiya wonde kay miñiraaɗo e mawniraaɗo so nguuri nguurndam moƴƴam, so goonga woni no hakkunde maɓɓe, rewɓe mbaawa sernude ɓe. Kono eɗen mbiya subhanallah, won rewɓe ceerndi hakkunde neɗɗo e jinnaaɓe mum, rewɓe ceerndi hakkunde sehilaaɓe ɓe ndiyam sorotano hakkunde mumen. Rewɓe ne keewi peeje ko Allah haali ɗum. O wi rewɓe ɓe ne keewi peeje ko Allah haali ɗum. O wi rewɓe ɓe, rewɓe mon e ɓesnguuji mon e ngaluuji mon, ko kañumen ngonata fitinaaji mon. Musidɓe tedduɓe, ndeke en nganndi so debbo seerndi miñiraaɗo e mawniraaɗo, ɓe meeɗa luurondirde. So debbo seerndi hakkunde mawniraaɗo e banndiraaɗo debbo, ɓe meeɗa luurondirde. Wona huunde fonde haawde yimɓe, nde wonno rewɓe ɓe ko heewɓe peeje. Wona huunde fonde wonde, wona huunde nde Islam yamiri. Kono de kadi nganndon rewɓe ɓe ne keewi peeje, e walla maɓɓe kadi ko doombi ŋata wutta. Eɓe mbaawi seerndude so ɓe naati nder, ɓe mbonna, ɓe cara, ɓe caaka, ɓe lancita, ɓe mbeddo caggal. So ɓe njalti boowal, wayno wona kamɓe walla ɓe mbayno ɓe tinaani, tawa so wona paamɗo, so wona joom hakkille, anndata ko kamɓe ndewda ɗon. Musidɓe tedduɓe, ko peeje, ko hakkilantaagal ngal Allah rokki ɓe, ko mbaawka woni ko wiyetee atu maɓɓe mo Allah rokki ɓe. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, kala gorko mo yiɗa ɗum, O foti kay ko kala sahaa mo yiiji joom suudu makko, ɓe puɗɗiima haaldude, eɓe njeewta, eɓe ngoni dow leeso maɓɓe, eɓe njeewta ko faati e nguurndam maɓɓe. Gorko yeeso ne laaɓti, ene jalbi, ene moosa, ene moyte kala sahaa, waare mum e mustaas mum ne moyte, ene moosa. So joom suudu maaɗa wiima, so fuɗɗiima haalandema seeɗa ko faati e bane debbo, haalandema seeɗa ko faati e mawne walla miñe, so tawi kay aɗa anndi ɗum fayaani to moƴƴi, ɓawlina yeeso, ñirɓinoɗa, tumminoɗa. Sahaa ni so tawi ka lellinoɗa huccite mum ndungtoɗa, walla ummoɗa mbayano jahoowo boowal, ngarta kollira mettere maɗa. E ngan saanga ma o hul ɓennude, ma o hul, musidɓe tedduɓe, haalde ko yinno haalde. Kono so wonti kala nde o haalata aɗa heɗo, aɗa namdo mbele ma nde o waɗi ɗum, wol tawaɗo nde o wiyata ni mbele aɗa laaɓa. Musidɓe tedduɓe, sa renaki ka nato kadi sa naati a yaltata. Ɗum noon eɗen mbasiyo bandiraɓe, eɗen mbasiyo bandiraɓe rewɓe yo tinno, yo andu ko Allah haali e Qur'anul Karim, kala taƴƴo enɗam ko taƴowo ɗum, kala jokkuɗo enɗam ko jokkowo ɗum, yo rewɓe ngon jokkoɓe enɗam, yo rewɓe jokkodir miñiraɓe e mawniraɓe, yo rewɓe jokkodir gorko e jinnaɓe mum, yo rewɓe jokkodir gorko e sehilaɓe mum. Kala so caɗele ngoni, so luural ngoni, yo ɗum won mission maɓɓe, yo ɓe ngon médiateur numéro 1, ɓe ndaro ɓe pewnita hakkunde gurdameje worɓe maɓɓe. Nde won noon kala ko feewi ko rewɓe ɓe, kala ko moƴƴi hen ko rewɓe ɓe, kono kadi kala ko boni hen ko rewɓe ɓe pelete, musidɓe tedduɓe. Ala fof ko ɓuri hersinade, ala fof ko ɓuri hamnade, wiyede galle kaari en de koye jaam gonno, galle kaari en de hay goto meeɗa nande hakkunde maɓɓe luural hakkunde maɓɓe, hay goto meeɗa yiide luural hakkunde maɓɓe, hay goto meeɗa nande luural hakkunde maɓɓe. Kono gila debbo kaari ari ɗo faade joni, ɓe jooɗaki, ɓe gonani e jaam. Ñande fof ko ceernde, ceernde, ñande fof ko kareeli. Ala ko ɓuri ɗum hamnade. Oɗo debbo wiyete ko debbo taƴowo enɗam. Debbo taƴowo enɗam noon wona julɗo, natata aljanna. Allah watta barke fiyaki mum, jibinta kadi ɓesngu barkinongu, musidɓe tedduɓe, yo Allah dandu en hen. E kala gorko ne, so tawi gorko wondi e debbo nder suudu, a wonde e joom suudu maɗa nder suudu, oɗon poti yewtude ha heewi ko fati e gurdam moƴƴe moɗon onon ɗiɗo. So gorko ne haala, yataw haalata ko haala maɗa an gorko o, walla yataw haalata ko haala mum kañum debbo o, walla yataw haalata ko haala moɗon onon. Debbo e gorko so gondi nder suudu ene jogui ko jewti ha heewi, ene jogui projet ji kewɗi poti ƴettude, ko fati e gurdam mumen janggo, ko fati e avenir mumen janggo, ko fati e avenir sukaɓe mumen janggo, ko fati e jangde sukaɓe mumen, ko fati e musidɓe tedduɓe janggo e jaam gorko ka liggotoɗo, holno poɗɗen wadde kala lewru aɗa mofta hunde, beele janggo sa natti liggade eɗen daña ko ñamɗen, beele janggo sa natti liggade sukaɓe men daña ko ñaami, beele janggo cukalel men janggo wel so heeɓi baccalauréat eɗen mbawa neddude ɗum caggal leydi, beele janggo cukalel men eɗen mbawi newde ɗum école privé watta yobde toon, watta jangde, jangde moƴƴure. Musidɓe tedduɓe, debbo e gorko ene mbawi haalde gila subaka ha weeta hakkunde mumen ko fati e moƴƴere gurdam mumen, tawa ɓe kalani haala mawniraɗo, ɓe kalani haala miñiraɗo, ɓe kalani haala bandiraɗo debbo, ɓe kalani haala nawliɗo, nawliraɗo, ɓe kalani haala pecciragal, musidɓe tedduɓe, ko ɗum fonno wonde. Nde won noon nder suudu, gorko e debbo ko mbaddata nder suudu ko tan dabbo. So gorko fini dawi, so debbo fini dawi, so ɓe ngarti ko nder salon ɓe gonata, ko e hakkunde yimɓe ɓe gonata, ko kiraaɗe, ko atayuji. So joomumen ngoni nder cuuɗi kañumen ɗiɗo, so foori, foori ko waktuji 6 walla waktuji 7. Musidɓe tedduɓe, e nder waktuji 6, waktuji 7, ɓuri moƴƴude ko seɗen kaala hen, yataw kaalaten koko nafata en, yataw kaalaten koko jokkata en ɗam, yataw kaalaten koko rewata Allah. Buuɗal yurmede so feri feeñi, feeñay nde windere ma en gartu joni joni e lefol men ɗiɗoɓol, ko fati e gurdam galleji men, ko fati e buuɗal yurmede men ñande alarba. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, Fedde heblo sukaaɓe Afrique, buuɗal yurmeende so feri feeñi, feeñi e nde windere. Buuɗal yurmeende ene yaada hannde o ɓataake, ɓataake buuɗal yurmeende ko faati e nguurndam galleeji men, ko faati e nguurndameeje men, ko faati e dewle men. En mbino ma en kaal toɓɓe tati, toɓɓere ƴeeki pacciraagal, toɓɓere ƴeekiraagal, e toɓɓere ko faati e kotki. En mbi debbo, sene faarnoro yo faarno galle joom galle mum. Allah ɓurani jasnude debbo, Allah ɓurani bonnude fiyaaki debbo. O debbo paarnotoɗo galle bamum, piitotoɗo pecce, min gonmi koye galle babam, min ko an tawi kam ɗo. So mettima de a yahat goppa kam ɗo. Sa yiɗa yiidem de ko ɗo ma, min de ko ɗo mayami ɗo goppata kam, a yahat goppa kam ɗo. Ɗum ɗo so ko debbo puyɗo farnorto ɗiɗo konnguɗi, ko debbo puyɗo haalata ɗiɗo konnguɗi. Nde wan noon debbo foti fanorade ko galle joom galle muɗum. An ƴeekiraɗo gonowo e oɗo galle, aɗa yenna bande, aɗa yenna joom suudu mawne walla joom suudu miñe, aɗa yiɗi yo seere, aɗa yiɗi riwde ɗum e oɗo galle, aɗa haɗa ɗum wonde o galle. So wittimama aɗa ɓiña, so wittimama aɗa ŋooɓa, so jooɗiɗa yimɓe fof aɗa ñoha ɗum, aɗa bonnita ɗum, ko waɗi fof aɗa bonnita. Saha hay barme mum so defi aɗa ƴetta ɓoode lamɗam aɗa weddo hen. Saha hay berne mum so yeehi runtima aɗa ƴetta ndiyam aɗa weddo hen ha heewa, beele ndefu mum ne bona, beele yimɓe ne ganca ɗum. Aɗa riwa ɗum e o galle, andu kanko ɓurma fayida e galle he, kanko ɓurma titonde e galle he, kanko ɓurma doole e galle he, sabu galle o ko galle makko, ko galle o ko galle joom galle makko, ko kanko foti farnade e on galle, ko kanko foti ñantade o gugino e on galle, ko kanko foti fiilade misral makko manngal o fiilo e galle he, sabu ko galle joom galle makko, ko kanko foti farnorade ɗon. An saɗa yiɗi farnade fa galle joom galle ma parnoɗa toon, ƴeewa gorko ndesoɗa parnoɗa toon, wona e galle baaba walla galle bane gorko. Musidɓe tedduɓe, mbatten hen hakkillaji, bandiraɓe rewɓe, mballe worɓe, mballe bandiraɓe mon worɓe. Kala debbo joƴƴom hakkille, kala debbo bandiraɗo debbo kewɗo fayida, on foti wallude foti wallude bandum gorko, ko holno fewniri joom suudu mum, foti wallude bandum gorko, ko a yi joom suudu bane gorko ella mballa ɗum, onca ɗum, tawa koye suturu, kalana ɗum e newuya, kalana ɗum e teddungal. So way kono laana ni, so jiiɗa gandanɗa hoore maɗa laana ka ndiyam ne yuli, cukka ɗon teppere maɗa, nde won noon laana ka so yolima ka joldotoɗo hen, walla bagage ma koko bonata hen, walla ka leppowo hen. Oɗon joom suudu mawne walla joom suudu miñe, so tawi wol ayiba jiiɗa e mum, poɗɗa ko suurde on ayiba an ban ƴeekiraɗo, poɗɗa ko suurde on ayiba hay goto to yi, poɗɗa ko wallu ɗum yo fa no moƴƴi. Nde won noon so yalti wiyetake ɓi kaari, wiyete ko joom suudu kaari, mbiyata wiyete ko joom suudu mawne walla ko joom suudu miñe. Donc musidɓe tedduɓe, bandiraɓe rewɓe, mbatten hakkillaji, kadi rapport aji kewɗi eɗen mbaɗa, eɗen mbaɗa gila ɗiɗo WhatsApp uji ngari kadi, ko vocal uji, ko message uji, ko vidéo ji, ko photo je. Saha a yiyat debbo ne haala, yimɓe ne nangi toon e neldo gorko. A yiyat saha wooda garɗo wedde, jomum ɓe ƴetta photo je ne pota e neldo gorko. Musidɓe tedduɓe, wona hunde fonde wonde ko taƴam enɗe magal, ko taƴam enɗe magal. So tawi holto jiiɗa ƴeeke ne yaha welanima, noddu ɗum e suturu ko onon tan ɗiɗo, mbiya ɗum ko debbo desaɗo, debbo desaɗo fotani yaade jaali baadi ni, fotani yaade ga, fotani hirde nder wuro. So tawi wolɓe jiiɗani ara ɗon, noddu ɗum kalana ɗumen, o ko debbo desaɗo, tinne hoto ngare e muɗum, joom galle mum tinani, walla an kalana ɗum an ka debbo desaɗo, reen hoore maɗa, debbo ko bagi danejo, debbo ko kosam ne yaawi tasde, hoto jaɓɓeɗo ngara ɗo, hoto jaɓɓeɗo ngara ɗo, ɓaade joom galle ma andaɓe, ɓaade joom galle ma tinani, so joom galle ma nani janngo walla ara ɗo welata ɗum, kalana ɗum tawi ko joom hakkille, kalana ɗum e newuya, ma gandanɗa hoore maɗa ma jomum tin, ma jomum faam ko jiɗɗa haalde ko, tawa wona aɗa ƴetta rapport aji, aɗa waɗa vocal uji, aɗa waɗa message uji, aɗa nelda photo je bane gorko, joom suudu ma ñallinta, joom suudu ma wini hanki, joom suudu ma waɗi ni hande, kaari en hanki ga kiiri, joom suudu ma hanki ñallu galle kaari en, hiiro galle kaari en. Aɗa sikka gonɗa koye bonnude oɗo debbo, tawa ko gandanɗa hoore maɗa ko bane gorko gonɗa e bonnude. Hakkille makko ronka deeje, hakkille so deejaki neɗɗo wawa liggade. Mawɗo goto o wi, "Si à la maison ne va pas, rien ne va." Galle so tawi galle fewani, so tawi galle moƴƴani, haydara ala ko moƴƴata e neɗɗo. Gorko haydara ala ko moƴƴata. Gorko So tawi de galle makko, omo nana hen information mo welani, walla joom suudu makko mo yiɗi, o wonde mum walla caɗele gonɗe hakkude maɓɓe, ɓe mbaali ɓe ɗanaki, hay so de kamɓe gondi, ɓe mbaali mettenan hakkude maɓɓe. So o fini subaka kala poɗɗo e oɗo gorko, gila subaka cukalon tokson kon, so ɓe jogui sukaɓe, cukalel hay ngel wattani hakkille, ngel taskoto anda baba walani e jaam. Saabu ɓinguel ma so fini subaka hen o ko mabɓa ɗum, jaɓɓoɗa ɗum, ɓuccoɗa ɗum, cuuta ɗum. So tawi a waali jamma mo welani, jamma cufele kalumam, so ɓiɗɗo fandimama kewɗa ko furade ɗum, so ɓeytimama kewɗa ko dunji ɗum, ɓawlina yeeso, cukalel so darima tawa aɗa ɓawlina yeeso huula yettade ma. So mawɓe mbima assalamu aleykum, donka salmitade, ala ko haali debbo gonɗo, gorko gonɗo caggal leydi. Enen liggo e société ji, enen liggo e machine aji saaha, saaha ko dongnoɓe otoje, saaha ko liggotoɓe jamma, mbalata ɗanaki jamma. So gatti ñalawma mbala miijaji ɗiɗo rapport aji donka ɗanade, wona ɗanaki jamma, ɗanaki ñalawma, sa ɗanaki joni ha ngue. Ɓe liggotoɓe machine aji, hakkillaji ne miijo, oɗo e joni wayta joom suuɗam ko kaari woni, kaari wini wayta joom suuɗam ko nokku kaari woni, ɓaade ko ni o wiya. Aɗa woni e ɗi machine aji sa ɗanaki mbaɗa accident gañuɗa, aɗa woni e ordinateur ji sa ɗanaki mbaɗa erreur aji mbinda ko moƴƴani, aɗa gandanɗa hoore maɗa woni e boutique maɗa sa ɗanaki dutta weccere ɓurtina, walla bittindira e client ɓe maɗa, mbima ka kittuɗo, walla jomumen dogma, wi holko ɗum fotani min hen, mbaɗa ara boutique maɗa bonirami needi, walla aɗa yennami, aɗa jandilami, tawa saabi ɗum ka wonani assiette maɗa, ka wonani normal, ka keɓɗo rapport aji ɗi moƴƴani, hakkille ma ronka deeje, donka gollade, e gandanɗa hoore ma gurdam ma fo jiiɓo, tawa aɗa ɗamino rendino, a rendino kalisal, aɗa yinno maade, walla aɗa yinno yaade Makka, walla holko projet goɗɗo jinnoɗa wadde, nana rapport aji bonɗe hakkillaji ma, hakkille donka liggade, jiiɗa artude gam yidde rende joom suudu ma saɗa yiiɗi, walla jiiɗa artude gam serde o debbo, serde debbo goɗɗo, walla jiiɗa artude gam nawlirde debbo goɗɗo, tawa biye ma o tan ko mbaɗɗa biye o ko e haalis mo garduɗa o, so tinno wonani ɗin rapport aji ma, wot projet mo mbaɗɗa, tawa gandanɗa hoore ma ko hunde naftore ma, musidɓe tedduɓe, bandiraɓe rewɓe, ɗum wona hunde moƴƴere. No jiiɗuɗon wawirde worɓe mon ni, ɗacce bandiraɓe mon worɓe wawi mbawire noon. Debbo foof ene yiiɗi wawde joom galle mum, hay debbo goto yiiɗa gandanɗa hoore maɗa banum gorko wawe, wona hunde wonde, wona hunde moƴƴere, wona hunde fonde wonde, musidɓe tedduɓe, e gartiren hakkillaji men. So ɗum ɓenni ko jiɗen haalde ko fati e ɗam gurnameje ɗiɗo kotki mbiɗen heewi to jiiɗen goto ko e galle, tawa gandanɗa hoore maɗa holko Allah luɓimo, saaha ni tawa kamɓe koɓe ɗiɗo walla koɓe tato, holko Allah luɓiɓe, ɓe ndendina doole maɓɓe, mone mo fo adda million ngaji seeɗa, walla mone mo fo adda ujunnaji seeɗa, ɓe ndendina, walla ni saaha tawa ko goto jogui, sompa kuɓoyal manggal, cuuɗi 10, cuuɗi 12, cuuɗi jeetati e nder galle, tawa huɓere ene waɗi rewɓe jeegoma, ene waɗi rewɓe jeeɗiɗo, enen fof eɗen gandi rewɓe nayo, rewɓe joyo, rewɓe jeegomo mbawa hodde e huɓere wotere, ɓe ndenda tarodde, ɓe ndenda salon, ɓe ndenda cuisine, jaam wona hakkude mabɓe. Ça c'est impossible, ala fof to wawi wonde, ala pop to ɗum wawi wonde, musidɓe tedduɓe, ala pop to ɗum wawi wonde. Kadi debbo goto hen so wodi wadduɓe, wodi debbo mo waddi, ko ɗon tendance uji garata, saabu ma wode rewɓe ɓe ma hen ɓurɓe ɓattodirde to banggue jiidugal, ma wode hen ɓurɓe ɓattirde banggue cihlagal, ɓe mbaɗa tendance uji, heddo ɓe mbaɗa parti ji, parti ji, ɓe mbaɗa landaji, landaji, galle jiiɓo, heddo sukaɓe jiiɓodira, ko ɓiye rufiɗo ndiyam, ko ɓiye bonni salon, hanki ko min fitti, hande a fittani, mi fitti ɗo ha laaɓi, sukaɓe ma ñaami, rufiɗo ndiyam, ɓinguel ma taarima e salon, ɓinguel ma ɗum nini, min mi fittata salon, woyi sayo, surtout so tawi hen wol mo jibinani, walla so tawi hen wol ɓesnuɗo, heddiɓe ɓe ɓurani ɓesnude, musidɓe tedduɓe, ko nguttu nguttu, ko jennoro, ko kuddi, ko ƴettoje on majjani rewɓe mbayi, ha ganduɗa hoore maɗa adda nguttu nguttuji rewɓe kaɓa, natta haaldude, ha watta hen oɗo debbo so yontama, keddiɗo wiye ñamani. Saaha ni rewɓe ne tikkodira e galle fodde lebbi ɗiɗi, lebbi tati, tawa worɓe mabɓe nana e galle he tinani, tawa yummiraɓe nana e galle tinani, tawa ɓeɗo rewɓe kaldata, musidɓe tedduɓe. Ɗum foof addata ɗum ko koddigal ngal moƴƴani. Bandiraɓe, huɓere so boni, boni, appartement so boni, boni, ya taw ko yimɓe ɗiɗo goni hen, ya taw ko famille aji ɗiɗo goni hen, walla miñiraɗo e mawniraɗo. Hay ɗum ne, ya taw jomumen ne jogui projet, yo gandu janggo e jaam, so mbaɗi ɗum ɗo ko provisoire, yo ƴeew so tawi ne mbawi maade appartement goɗɗo, maha appartement goɗɗo, moni foof jogo appartement muɗum. So tawi hoddigal, eɗen teski koddigal hande, yimɓe hewɓe ne mbiya yo koddu, yo mbaddu hirande wotere, yo mbaddu bottari gotiri, beele en ɗam ne wona ɗon, beele teddungal ne wona ɗon. Musidɓe tedduɓe, en njii hannde ɓe ndenndaani kiraaɗe, ɓe koddaani, ko kañum en ɓuri nanngondirde, ko kañum en ɓuri yiɗondirde, ko ɓeen enɗam ɓuri wonde hakkunde mumen. Ko ɓeen enɗam ɓuri wonde hakkunde mumen e ɓee ɗoo hodduɓe huɓeere wootere walla ɓee ɗoo hodduɓe galle gooto. Huɓeere cuuɗi 10, ene waɗi tuurde taarode ɗiɗi walla taarode wootere, musidɓe tedduɓe, taarode waawaa laaɓde, cuisine waawaa laaɓde, salon waawaa laaɓde. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko nguurndam mettuɗam, ko nguurndam way kono prison ni. So yimɓe ene mbaawi, ko Allah holko rokki en, ndenden ma heen appartement, mo wuuri ma heen appartement goɗɗo, walla duuɓi 2, duuɓi 3 ma heen appartement goɗɗo. Enen fof ndenden, so eɗen njiɗi ko jokkere enɗam. So en kaari fuɗɗiima maayde, miñiraaɗo fuɗɗiima maayde, enen fof ndenndinen, mo enen fof wooda ko addi, ndenndinen, mballen haa kaari maha huɓeere muɗum, podolen mawniraaɗo, ndewnen heen dewɗo heen, haa yetto nganndanɗaa hoore ma les, mono fof heɓa appartement mum, wona e huɓeere mum, wonda e sukaaɓe muɗum. So eɗen mbaawi, moni fof waɗa bottaari muɗum. So eɗen mbaawi wottude, so bottaaji ndeftaama, moni fof adda bottaari mum, njooɗoɗen, ngottoɗen. So en ngayni, worɓe moni fof faya suudu mum, rewɓe moni fof faya galle muɗum. So tawi walla yewtere wonde hakkunde men, jewten ɓesnguuji men, nganndanɗaa hoore maaɗa sahaa fof ne njahondira, ene pijondira, ene ngonda. Ko ɗum woni teddungal, ko ɗum ɓurata jiidungal, ɓurata waɗde teddungal, ɓurata wonde enɗam, ɓurata nanngeede e par rapport a waɗde kuɓoyal gootal, yimɓe ngonda heen, musidɓe tedduɓe. Sabu eɗen nganndi hay so ko kullon ladde, hay so ko gertooɗe, hay so ko gertooɗe so mbaddaama e nguundu, holno gertooɗe keewrata nguundu, gertooɗe sahaa fof mbaddat, alaa ko haali innama aade. Moni fof ne jogii muuya mum, moni fof ne jogii tuuya mum, moni fof ne jogii façon nguurndam mum, moni fof ne jogii jikku mum, haa teeŋti e rewɓe. Mbiɗen rewɓe ɓe ngaawaa wonde njoyo, njeegomo e huɓeere wootere, deere wona ɗoon, c'est pas vrai, wonaa goonga. Kala no njiiɗaa deere woni ɗoon, ko tikkere ɗa saabi deere nde, taw ko ɓe tikkondirɓe, taw ko ɓe kaaldata, taw ko hay gooto alaa haaju e goɗɗo ɗoon. Ɗum noon wonaa nguurnameeje, musidɓe tedduɓe. Toppitoɗen wuurde nguurnameeje moƴƴe, ƴeewen yimɓe woɗɓe ne nguurde nguurnameeje moƴƴe, ñemmben ɓe. Ko moƴƴi ñemmbete, ko njogiɗen ko moƴƴi nanngen heen. Aadaaji men bonɗi mbaɗen feere ceerten heen haa laaɓa, njiggoɗen jigguuji moƴƴi, nguuren e galleeji nguurndam moƴƴam, nguurden e banndiraaɓe rewɓe heen nguurnameeje moƴƴe, nguurden e esiraaɓe heen nguurnameeje moƴƴe. Moni fof yo anndu darnde mum e galle, moni fof yo addu fodde mum e galle, moni fof yo addu gollal mum e galle. Musidɓe tedduɓe, buuɗal yurmeende so ferii feeñii, feeññe nde winndere, moni fof ɗuwo heen. Ko ɗum ɗo wonno buuɗal yurmeende men hannde, ko faati e ñalawma alarba, nguurndam galleeji men. Ko musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abouba, on ñaagaama noon yaafuya e haala he, so tawi hol heen ko feewnitaaki on, walla so tawi hono ko woni, kala ko feewi heen ummi ko to Allah subhanahu wa taala, kala heen noon ko moƴƴaani ummi ko to banngam ga. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama yaafuya. Ko musidɗo men, sehil men, Ceerno Abdoulaye Sarr, heewno arande en e buuɗal yurmeende e oɗo sahaa jooni noon, omo selli, omo e jam. Ko haajuuji ɗi tan nanngi mo no feewi, kono noon omo selli, omo e jam. So Allah jaɓi, yontere faande nde ma o ar no o heewno waɗde e kala sahaa. Musidɓe tedduɓe, on calminaama, on njuuraama, kettuki malaaki jam. Yo Allah rokku en ñallude e jam. Ɓurɗo garo, ɓurɗo garo fof galle heen heƴaani. Eyi, Seydi Waddu, aɗa anndi bannda ciwinneri o. Min kontinnan Madi Sall. Ina dawtira bannda o, sehil am.